e mi wiyani mi hokkuma ka meeɗa hokkede kono noon somi hokkima mami andu mi hokki ma anda hokkama lappol ma andu donc e o dokkama e kuccini to camaraji ɗi kulago o e mbambago yengeɗo jeeɗo darige ɗo nge ene hucciti e wambade ene saawi ɓiɗɗo ɗoɗi kaaji weeɓe haala kono weeɓani e balle ɗon ndi wori nayi cakori aynaɓe gorko pullo seydi Sall on ñanto fadda ñaguero ko haaɓe jaaɗo cinne wona yaware ko fewana wutare so waali jam yurminima hakkunde pulla e bambaɗo ngulndi wawi cañotoɗo kewgal wawi derewo pullo moƴo wawi ñagotoɗo pullo mbara ñalli jam jaƴi ho mbara ñalli jam jaƴi ho labbirɗe felleri wa cuurki pullo waɗɗo hebbiyaɓe kolo pullo mbara ñalli jam wayta ko sam dañe kay koɗo tanti ka jargo ne kay ko han subhana so mormor waɗi jaɓe ngu fama so nayi mbali hawguji jalbi pini bayi